hono mbaasata bonnirde pulaar o, mbiyeɗaa jooni, ya wi, "Ooy lelel yoo, woto soof, mboɗo neenam juulatno. Ooy neene yoo, woto juul, mboɗo lelel soofatno." Jooni noon, wiya ya wi noon ko yaawi. Aɗa anndi noon, so a telɓi ɗo tan, waɗat ko mbaɗɗa. Kono goɗɗum kadi ene waawi won, mbeɗa waawi wiide on jooni mba. Onon nganndi mba. Ene woodi kullel ene wiyee mbati. Holi mon mbaawɗo wiide mbati, ŋati, mbati? Laabi joyi taw ene yaawi. Mbati, ŋati, mbati. Taw laabi joyi taw ene yaawi. Mbaawɗe mon fof e waɗde mbeɗa anndi so on mbaɗi tan, onon e koye mon, ekkoɗen. Kono noon, kadi ko nanndi heen, wayno wiide, wa jooni, mbiya, waandu e faandu mum, ɓii waandu e faandu mum. Faaɓru e faandu mum, ɓii faaɓru e faandu mum. Mi anndaa ko ɓii waandu yarata e faandu ɓii faaɓru, walla ko ɓii faaɓru yarata e faandu ɓii waandu. Holi mon mbaawɗo wiide noon taw ne, walla mbii lehi pengele mengele ɗe nayi e beɗi pengeli mengeli ɗi nayi. Mi anndaa ko lehi pengele mengele ɗe nayi kippata beɗi pengeli mengeli ɗi nayi, walla ko beɗi pengeli mengeli ɗi nayi kippata lehi pengele mengele ɗe nayi. On njii, oɗon njogii lehe lahal. So keewi wona lehe. Lehe pengele mengele. Mbiya, aɗa jogii heen nayi, mbiya noon, lehe pengele mengele ɗe nayi, e beɗi pengeli mengeli ɗi nayi. Mi anndaa ko lehe pengele mengele ɗe nayi kippata beɗi pengeli mengeli ɗi nayi, walla ko beɗi pengeli mengeli ɗi nayi kippata lehe pengele mengele ɗe nayi. Ok, ɗum wayi welde ɗum, banndiraaɓe. Ɗum ko tan yimɓe ngacca. Neɗɗo alay sago njanngen ɗemngal men. Ɗemngal men en janngiree kala ganndal ka ngal waawi wonde. Neɗɗo kadi so janngaani ɗemngal makko, kanko human binne. Ko ngonɗaa ganndo fof tawde a waawaa winndude ɗemngal ma, a waawaa winndude, janngude ɗemngal ma, aan ka ganndo human binne. Alay sago mbaawen winndude ɗemngal men, mbaawen ɗum janngude. Kadi sukaaɓe hannde ƴetta ɗemngal ngal, naata ɗum e technologie keso hono ni, naata ɗum e Facebook, naata ɗum e fof, so on mbinndu, mbinndon e pulaar. Ko mi pullo, ɗemngal am ko pulaar, pinal am ko pulaagu. Alay sago mi faarnoto ɗum ɗoon, holno neɗɗo goɗɗo fof joom ɗemngal kañum ne faarnoto ɗemngal mum. Kadi, pulaar ko ɗemngal aduna o fof, nde tawnoo yimɓe fof ko gootum, ɗemngal gootal fof, ɗemɗe men enen kala. Wadde noon, njanngen pulaar o, so en njanngii pulaar o, binndol ngol en mbaawi, mbaawen ƴettude gannde kese kala, mbaɗten ɗum e pulaar o. Ndeke noon hannde on njanngii alkule laaɓɗe, alkule muume ɗe, ma en njanngu ɗum, en puɗɗiima haalde huunde puri, ma en ngaddu ɗo tinndi e daayri ko nanndi heen. Banndiraaɓe, ko ɗo kadduɗen hannde haa gongol kadi, kono woten njejjite noon, mbati, ŋati, mbati, laabi joyi.